Jooni hannde en njiyino no mbaɗɗen Égyptien. Allah waɗi Sénégal ƴetti woni a jeeyede yawde Coupe du Monde. En mbaɗi qualifié. E min Souleymane, tant que ɗo a Sénégalais, ɗum wayi noon, mi rutti tan mbeɗa welti heen, c'est une fierté pour Sénégal. Donc, mi woɗɗoyta konngol he, mbaɗen tan wiyete ko inna couleur Sénégal, mi wone. Alors, qualifié Coupe du Monde, haala tan weltaare ma seeɗa e kalifgol équipe men Sénégal. E min njii haɗa waɗa ñaañoore welndu, haɗa waɗa félicité Sénégal e baawal ma, sabu an ko ñaañoore tolniɗaa. Holɗum mbiyata kippu Sénégal, holɗum mbiyata population Sénégal? Pour toujours, haade ma nen, ɓeeɗo Pape Boubou Diop en, yo ɓe mbaɗ bon courage. Toujours, yo ɓe mbaɗ concentré. Hay Coupe du Monde paaɗo maɓɓe ɗum dañi. Sabu eɓe poti noon. Aw gongol mumen, wonde professionnel. Ɗum hokki ɓe waawde ɗum. E ɗo, e Kumma Sinthiane, min Souleymane Thiamé, en tant que Sénégalais. Wassalam. Ko mbaɗ, c'est une fierté. Machallah, banndiraaɓe Yoɓ Jeeri TV, télévision Hélène. Caggal Sénégal, joni Sénégal waɗi qualifié Coupe du Monde. Machallah, eɗen winde baaba men Souleymane Thiamé. Machallah, jontaaɗo kay, baɗɗo, baawɗo ko waɗata ko e ñaaño, Sadio Mané waɗata ko e bal, ko Edouard Mendy waɗata ko e bal, kayri ko noon waɗata ko ñaaño. Ɗum noon, machallah, waddi président de la République, ngannduɗaa Malick Thiamel, kayri ko gooto supporter uji lesdi men Sénégal. Eyyi, min ñaagii ɗum balla toon Malick Thiamel, oɗo Souleymane Malick Thiamel, ɓe mballa toon ɗum, mbalaɗo jeyaaɗo Saint-Louis du Sénégal, mballa ɗum e ñaañol ndu waɗata ndu, mballiton ɗum kayri ko jibinande Sénégal. Eyyi, machallah, ɗum noon Allah jaaraama, jaaraama.